Ndatali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere tali o yettama. Ndatali fulɓe e bote maaji ɗi dotto e ga Amos Sonde. O windi deftere tali o yettama. Heɗitotoɓe am tedduɓe, barka men e wakkatire nde. On jarama, on juurama, on compama, on yettama sanne. Deftere taali fulɓe e bote maaji, jawmiire sukkili nde faago baaba meɗen mo Allah ɓangi daraja mum, laamiɗo Adamawa, Alhaji Docteur Aliyu Mustapha, CBE, CFR, LLD. Allah yaafu mo, Allah hinnu mo. Taalol nayaɓol nder deftere taali e bote maaji, kangol woni taalol ɓingel be yaadikko mum Kumbo. Taalel, taalel, jannata ɓooyel. Taalel, taalel, mi nanay ko on wi. Jannata ɓooyel. Taalol ɓingel be yaadikko mum Kumbo. Woodi ɓingel feere ni, daada maagel maayi, acci ndigel be yaadikko maagel. Jemmaare wonde sey ngel silli be itte. Ngel ɗo ɗaani. Nde weeti sey yaadikko maagel wi ngel, ngel dilla maayo mango ngel lootoya. Maayo mango ngo on bo ngo daayingo, nden bo ngo hulningo, ngam woodi kuujeji kalluɗi halkooji goɗɗo ha ton. Sey ɓingel ngel ummi ɗo dilla, ɗo dilla ha nasti ladde, sey fotti e kuunga. Nga wi ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Nde ngel saali, ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel fotti be kuunga, nga ko'e ɗiɗi. Nga wi, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali. Ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel yehi, ngel fotti be kuunga nga ko'e tati. Nga wi, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Nde ngel saali, ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel yehi, ngel fotti be kuunga nga ko'e nayi. Kuunga man nga ƴami ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali. Ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel yehi, ngel fotti be kuunga nga ko'e jowi. Nga wi, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali, ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel fotti be kuunga nga ko'e joweego'o. Nga wi ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali. Ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel fotti be kuunga nga ko'e joweeɗiɗi. Nga ƴami ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali. Ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel fotti be kuunga nga ko'e joweetati. Nga wi ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Sey ngel saali, ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla, sey ngel fotti be kuunga nga ko'e joweenayi. Nga wi ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neliyam, dikko bonɗo neliyam. O wi to mi lootay daagel, o hokkatayam nyamdu." Nde ngel saali, ngel yahi ngel fotti be kuunga nga ko'e 10. Nga wi, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Sey ngel wi, "Dikko neli yam, dikko bonɗo neli yam. O wi to mi lootay daagel, o hokkata yam nyamdu." Sey ngel saali, ngel ɗo dilla, ngel ɗo dilla. Nden ngel fotti be kuunga nga ko'e 12. Nga wi ngel, "Kumbo, Kumbo, toy njahata?" Ngel wi, "Dikko neli yam, dikko bonɗo neli yam. O wi to mi lootay daagel, o hokkata yam nyamdu." Sey ngel saali, ngel yotti maayo ngon. Nde ngel dirti, ngel tawi pulel deyel. Nde pulel deyel ngel yi'i ɓingel ngel, sey ƴami ngel, "Ayye ɓingel am, ko waddi ma haa ɗo?" Ngel wi, "Yaadikko am on wi mi wara mi loota daagel." Nde ngel looti daagel ngel timmini, sey pulel deyel go wi ngel, "En kootida." Sey ɓe kootidi, ɓe njahi ɓe mbaali. Nden pulel deyel wi, "Jango to on ɗo hoota, ɓe nastinte mbembal. A tawan kore tati. A hoosa guuriiɗe, guuriiɗe ɗuɗɗe be dartiiɗe tati." Ngel wi, "To." Nde weeti ngel hootan, ɓe nastini ngel mbembal. Ngel hoosi kore guuriiɗe, guuriiɗe ɗuɗɗe be dardiiɗe bo tati. Ɓe mbi'i to ngel yotti caka ladde, ngel pusa ɗe. Nde ngel dilli, ngel dilli, sey ngel yotti caka ladde ni, sey ngel pusi guuriiɗe go. Ngel tawi baali, be'i, yimɓe be bawɗi be algaytaaji. Nde ngel pusi dardiiɗe bo, ngel tawi pobbi, sey ɓe mballi ngel, ɓe kawti, ɓe mbari pobbi kam. Nden ɓe meedi dabbaaji ɗin ɗi fuu, ɓe ardini mo, ɓe koori be bawɗi be algaytaaji. Nde yaadikko on yi'i ko ɓingel ngel heɓi ni, sey ummi kanyum ma dilli maayo hulniingo ngoon. Nde o yotti ngo, o tawi pulel deyel ton. Sey ngel wi mo, "Ko waddi ma haa ɗo?" O wi, "Mi wari lootugo." Nden ngel wi mo, "To a lootidi en kooda." Sey o wi, "Oo." Pulel deyel hoosi mo hootidi, ngel wi mo, "To a ɗo hoota jango, ɓe nastinte mbembal. A tawan kore, a hoosa kore guuriiɗe, guuriiɗe ɗuɗɗe be dardiiɗe bo tati." Nde weeti o ummi hootugo, ɓe nastini mo mbembal. Sey o hoosi dardiiɗe tan, o sali hoosugo guuriiɗe koo woore. Ɓe mbi mo bo, "To a yotti caka ladde, a pusa ɗe." Nde debbo on nangi laawol hootugo, o dilli, o dilli, sey nde o yotti caka ladde, sey o pusi kore ɗen fuu. Nde o pusi ɗe, sey pobbi tan ngurti, sey ɗi nyaami mo tan, takala mules. Nda taali fulɓe e bote maaji ɗi dotta e ga Amos Sonde. O windi deftere taali o yetta. Bote maagol. Taalol ngool ma ɗo jangina dow ko laarani gikkuuji yimɓe dow ɓiɓɓe jananɓe. Nden bo ngol ɗo andina dow goɗɗo ɗo dawra, Jawmiraawo bo arti hoddiri. Taalol ngol ɗo jangina en gikkuuji yimɓe. Naa debbo mo kala enɗata ko hakkilina ɓiɓɓe lawlu. Ngam kaajal e hassadaaku arti mahi ɓernde ɓurna yimɓe fuu. En anda bo dow to en ngi domburu doggi nasti yiite, to ko ndu doggi man ɓuri yiite ngen wulugo. Ngam booro fuu be mo ɗango ɗum. Nden bo ngol ɗo ekkitina ɓiɓɓe laataago cuusɓe, ngam kulɗo kam tinataako. Nden bo ngol ɗo jangina ɗowtaare. Koo moy laati ɗowtiiɗo dow koo ndey, Allah bo reenan ɗum. Nden bo handitan mo haa o nasti fuu. En paaman bo haa maagol dow soynde ɗowtaare fooɗan goɗɗo torra koo ma halakuye sam. Ngol ɗo jangina en dow jawmu hassadaaku ɓurda suuno. To goɗɗo nasti moota suuno bo, to o waɗi sa'a, o jippa haa luumo semteende. To o waɗay sa'a bo, o jippa haa luumo halakuye. Ngol ɗo andina en bo dow koo ndey bote kam gaɗa bone warata. Nden bo sey boɗɗo cusɗo koo bo mayɗo on tan waawata jokkugo bote. En paaman bo to goɗɗo woodi cuusal, munyal e ɗowtaare kam, Allah jaynitan mo no o tammaayi sam. En anda bo ko goɗɗo waɗi fuu ngam hoore mum. Ngam to a yelani goɗɗo hayru koo sharru ni, to bana a yelani hoore ma. Heɗitotooɓe, ɗo on latti ragare taalol ngol.